fokkitiima e ko yo. O fokkata ɗo, mbaɗɗo ɗo joni ko, hey. Baaba, hey. Yo. Rasukure fetti ko lekki wonɗo. Leggu. Kaw Sori maayay jooni yo. Baaba, hey. Hey, deƴƴine, deƴƴine. Landu kono ngaddi mi ɗo taw. Ɗan hayli ɗo haa feeti. On gayniran ronkinde. An kadi a feeti. On gayniran ronkinde mawɓe. Abbo mi nodda jinna mum. Hey, si ɗon faala on nero jinna. Na a feeti. Min feeti ka kono feeti. Wona onon feeti. Mboddi ndi ngari. Fus min mi ala yiide ɗo. Mboddi ndi ngari. Oh, fus on haalta ɗo ko mi nana hannde. Hey Lamine, honno waɗi a aɗa arde? Yewti o, mi taray ko occupation o sinaade. Kono tigi ɗon hannde ay fus waɗa ka. Hey, hey, ñalngu la hewtata. Min hay so ɗo waɗi lan goɗɗum, hay so ɗo waɗi lan goɗɗum. Wona fiina mi waɗa. Hay fus min waɗa. Min hay so ɗo waɗi lan goɗɗum. Mi wata on honanaade, parce que ko yumma. Mi wata ko nene am. Onon tigi ɗo nganndi. Ni ni so yimi ala arde ga hay ƴewtagol o, c'est parce que e mawɓe ngalaa ɗum ni, woɓɓe yawno ka village hiwrondiral Fatunde. Donc, ɗe balɗe ko mi woni tawde yawgo ka santi mi ndaara, parce que saga am ɗo e nder 3 mois tun saga am hara woti waɗi bafe ko ɓe mannike fof. Hara mi gayni arrange ɓe ko arrangete ko fof. Ɓay se mbuuɗi ɗin no waali ko e ñaara ɓe gayni. Allah walli gayni daraade. Ko ɗum heddi ɗon jooni. Ko créé ɓuggol ɗum an no waɗa ko watte kon fof jooni. Ko ɗum noon pet. Santi e? Ah, santi o. Santi o. Ah, ko wonɓe wonɗa suivande santi e ka fiyo mi faam. Non, miɗo e mum quoi. Miɗo e mum. Mi yewta yo, mi yewta yo. Miɗo e mum. Donc, on occupation no fatti won lan e perte kuule ɗe balɗe ɗo. Sina ɗum argol mi manno ñaamugol, na problème no wono tigi ɗo. Allah waɗe du'a e barke maɗa. Mi fenata de, min on, miɗo du'ani ma bimbe kikiɗe. Miɗo du'ani ma bimbe kikiɗe. Awa ko ɗum woni yaltutude mi. Ɗum tanki lan, ha? Aray mi woni fenade. Ɗum tanki lan, ha? Aduna o ngandanta. Ɗum tan. Kono eɗon e jam. Wo mo inni ma si tawi woni a sikkuno hannde hewtata. Lanndo mo kadi sa sikki hannde feƴƴata. No, piiji ɗi jaka ñalande andanta piiji ɗi. Yimɓe Allah jaaraama. Min hannde de tigi tigi on mi weltike. Mi nani ɗo nowru welndu la. Min ɓuri weltaade ɓaa ko min min kay wiyata yaata yo. Waɗi mi ɗo welti. E piiji ɗin fof. Hono woni? Iwata ko yumma. Ko sabu. Hannde minata piiji feƴƴaani. Kono kala ko waɗi mo hannde ko ɗum Allah hoddiri. Na haala fii ɗum. Kono yo. Min ay fof so waɗa. Nani? Ko wato on seyti. Ko ɗum heɓirɗa ɗum kadi. Na? Ene baabi an kene neeɓi ko ɓe yaltinay. Santi en ko fewndon tooniri ni. Kono haa jooni ɗon gollitirde o santi. Allahu. Haa jooni ɗon mooraade. Ya, ne, onon kadi. Sabu ñande ɗo, ñande watti oɗo was ko jiw. Terminal wi. On nawi ka. Ɗum tankiti hoore mum. Hay so nawi goɗɗum. Ɗum ɗon welata on ka. Mi ay ɗon wara biro mo ino wayi no wayi o ka. Ala, min tigi ɗum ɗon welata. Ani? Ko yewtuɗen kon. Aw, si Allah jaɓi. Na, fof so Allah ɗum waɗi sina. No, ko koy ɗum ɗo, ɗum ɗo no yoni, ɗum ɗo no yoni. Ala ga mi kadi ɗum waɗi dawde. Sabu ɗin piiji ɗon. Problème ala, jooni en fof mi watta yahude mi wona ton. Mi hayna gollo ɓen haa pippa goɗɗo ɓaara en no gasa ɗamare teeɗi. Moy wona ɗum ko yattimmi ɗo. Ɗon mo kay, wona ɗum attimmi, wona jawɗo attimmi ɗo koy. Mi bantoto on jooni koy. Mawɓe he. Haalne lan koy. Ay ka, ay. Ko min oɗo wari jiwo. Ono homɓe? Oɗo, oɗo. Ah, donc on wari mo tun? Ey ka, ɗa anndi? O wari ko an. Mi moƴƴinan mo lekki. O yaha leyɗe Porto. A faami? Min kala sagata on ara o yahaali. Bamma ko ara naɓaali mo leyɗe Porto. Ayi noon. Ay, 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 ay. Ay, ay. Haale. Mi ɗeɗɗumo. Mo, wona min, ɗo neɗɗo annde. Wonno mi waɗata? Min mi annda. Mi wolan mo ka. Soppani. A faami? Abbo tun, abbo lan, abbo lan tun, abbo lan tun. Ɓay mi waɗanii mo lekki kin. Jiwon no mi wayli mo Jinna Fayya. Jinna Farmana. Ɓay wa mi wayli mo Jinna Farmana. Mi wayli mo Jinna Farmana. Mi gayni. Commandant walla noddude ɗon ni quoi. Ɓay mi gayni. Jiwo mbuusanin mi, o yiɗi mi. O yiɗi mi non. Ɓay o yiɗi lan non. Mi woni ɗon non. Mi woni ɗon non. Leere, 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 leere. O ƴetti ko golle. O ƴetti non reedu. Ɓay o ƴetti reedu. Min indi boobo wonata aduna ɗon. Ɓay fiji ɗon no leere, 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 leere. O ƴetti non reedu. Ɓay o ko ɗum ko mi wosi mi haalay ko mi tappe, si na ɗum tan mi haala. Awa. A faami? Ɓay no o ƴetti reedu. Après no oɗo, oɗo, o. Salmana ɗo, Jinna Salmana. Mi fus mi yaali ɗo. Ay, a sutaaki mo? Fus mi sutaaki ɗo. Oɗo non a sutii mo ka? Fus mi mi yaali ɗo. Kadi ɗo tun jooɗi ɗo goy. Yii, na enen tun nani ɗen ɗo en jeɗɗo. Awa. May. Oɗo non moƴƴini lekki wo, itti o mo wawi moƴƴingol lekki rendu bona. Mi woolay ɗo. An waɗi. Ko an. O yari non lekki ki rendu, o fuɗɗi diwno. O diwno waɗira ni. Naam. O diwni non haa o maayi. O maayi min e makko kadi mi yehi mi wattinoyi mo. Donc o maayino tun? O maayi, tawi lekki ki no ɓuri mo doole. E mawɓe. Ɓay o maayi. O anndaa ko gerɗo. Boobo on non ari. Boobo on ka nder reedu. O ari inni wo mi waɗi problème. Après non o ƴetti kadi o wari boobo on. E mawɓe. Non, ɗo on heɓi, on heɓi, mawɓe. Na, ɗo anndi ko, mawɓe. Ƴettata ka. Ko ɗo anndi ko waɗɗon lan kon ka. Ɗo anndi ka. Awa. Anndi min a welataa lan. Saabe na a welataa lan. Mawɓe, min fus min. Accee uddoɗen ɗo fii Allah. Min o haaltaa ɗo ko haa hannde, hannde seeɗen ɗo. Ɗo anndi ko waɗɗon lan kon ka. Min en haalaa ɗo haa accuɗon lan ɗo. Mi naɓay on hannde. Est-ce que eɗon faamude? On faalo adde ɗo Jinna Mariama. Kala wallata on tun hara ko enen yaadi. Hannde, onon e jinnaaji mon ɗin fof en yaaday. Hey. Ta, a yiyetaake hay ko sakkiti. Wallahi ko goonga mon. Mais kono hiɗon anndi ɓe innay ko naange yaltuge woni lante. Ah, gasi. Min ɗo ko min e ɓeyngu an yewti jemma o ko. O sifanike lan piiji. Kono ɗa anndi fayda mo ko ba, si a yewtaama, eto haa nana seeditoɗaa an tigi ko wowlaa. Ɗum waɗi min mi ɓay ko arta. O jonni lan numéro ma on, min jooni e mi nodde. Ara yewte. Na wondema ka feno. Parce que ko ko wonɗa yewtude ɗo, nalɗini lan, aanini lan min tigi. Donc haray so ɗum addi min jooni, ya, yewte. Bon, eɗon anndi, yewtugol haa yewtereeji goo hakkunde famille, a hulay gacce quoi. Anndi suka mon o, Lamine, ko goreejo am. Ko menen, menen weldi, sigo mum alaa. Eɗon anndi ɓay mi wattaano ka mum fayda. Mais kono tanti en ko ɓe woni waɗde ko, wonaa ko duwaa. Piiji, ɗin piiji wonɗi waɗde ka galle ton fof, ko kamɓe waɗi. Si naa ɗum hannde, Allah accu Allah lootana ma ɓiɗɗo ma o. Mais tanti en, min ko mi yii kon, e ko mi nani kon, no etonimmi. Tanti en ko accuɓe 12 no ƴetti jiwo maɓɓe on, jaaja men. Indi no yaade e lootugol mo nasi fii no darjira, no iwra Afrik ɗo yaha. On faami? Miɗo anndi ko ɓe yehi ɗon, ko ɓe yehi ɗon, ɓe naɓi on jaajiraawo amen ɗon. Ɓen mawɓe meɗen anndi ɓe. Ñande wo ñande ko problème. Ñande wo ñande ɓen no mari problème. Hay hankin, hankin. Ko mi yahan ma mi taw, ɓandaare mbila, mi yaanino ya, deɗugol abi wonno ɗo Allah e fii carte d'identité. Mi yehi fii déposugol carte d'identité, ɓen mawɓe tawi ɓe joɗɗinaaka commissariat ton. Ɓe feetini joomum ton, fen, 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 fen. On faami? Jooni min, Fus nene fayda. Mi faami. E o ko wona Allah kon fof fenaani. Min hari ɓeyngu an yewti lan goɗɗi, kono an kadi a ɓettani lan goɗɗi. Donc ɗo min a jaaraama. Jooni non, no woodi piiji ɗiɗi haa tati ko ma pinin. Parce que mi sogitike jiwo on faatike. Ɗum mi suuɗataa. Ɗum ko ɓiɗɗo am. Halal wa hale ko ɓiɗɗo am. Kono non, si ndiyam ma njuuri, si njuuri hibbi e leydi, ay mi a muñataa ñaamru leydi, fawike. Min non, miɗo weltani ma. Parce que hannde, hannde, no gasa ari ɗo ardi e kulol sikkugol mi ƴettay haala kam nan. Min ko yo mi anndu, mi fellita haa takko pellet ko honto boobooru anndu waɗa. Ɓayɓe mi nanno ɗo o yehi piiji cortuma certa ko sakkitoru ɗo ka Lamine mo an arti ɗo. Mi nani fuɗɗi nande soy soy. Nene makko mi wolayno tun ko winata lan mo ka jaaja mo ɗo mo yehi ɗo arta kiiki. Awa ɗo. Naam. E fayda min hari ko min mittino juuɗe fii ɗum o programme. Aw. Min e Lamine ko min haɓunoo ɗo. O yehi nde wootere o waynaaki, o arti, o ɓay o arti, o haalani mi annde makko. O ko itti ɗon min fuɗɗi waɗde enquête jamen ɗin. Mais miɗo waawi on prometugol en humpitoto si Allah jaɓi. Hay ɗum kadi. Accu an kadi. A waɗanay lan ɗum hakkunde ma Allah. En humpitoto mo koy. Min kadi. On faami. Si mi humpitike ɗum mi fodiima. Allah ko seede. Mi fodiima. Mi waawataama okkorde ka heɓata. Kono noon, ta huwinnugol haala kan yahay nokku mum. Kono on kiikalaajo mum, woni nande soy soy mum, ko feetuɗo o watti, on o feeta o haangaaka. Ɓay o alaa yaade o buɓɓo otooje maa o yaha o duɗɗa piiji. Wooday ko yewtude, nani? Ella o alaa. Si Allah jaɓi. Min ndaara no min hendora ɓe. Animo. Kala wattu ko pijira. Ko mi haalani ɓe. Mi acci sabu. Jaaraama. Nani? Mi acci sabu ma few. Moni mino. Ñande hani mi yi'i on ndaara sifa on mi tawi mo waɗi ndiyam mo yarde. Sakko feere o ƴetta nasi o julla nder. Si o memi kadi nasi mi yallanayi ko sayde ko min addi mo. Mi nani si Allah jaɓi ko watta. A nani ɗum ɗon? Oui. Ella yaw ka jomba. Nani? Modi ma la ngilwa ko nani? A nani ko min ma ko ngan kadi. Mi nani on jaaraama. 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 On réglay ɗum, on réglay. Voilà, are ɗo. Ɗo mo ɓe yakkila. Eyi, are joɗɗo ɗo. Si tawi o jooɗi, si tawi o jooɗike, accitamo. So waɗi ɗum. Ɗon o ɓe gayni feetu. Illa wallahi. Kamɓe ni. Ko kamɓe ni. Accu koni. Kamɓe ni, mi hayli ka han feeti. Accu. Sa tappimo ɗum mi sofinte koy. Sa tappimo mi sofinte. Hannde kay ko ni waɗɗa han joom maayi ka. Maayi ka. Neegoy. Awa jokkuɗo. Hannde min a welani la. An a welani la. An mi huttete. An. An o. Mi memimo hannde kadi. Memimo. Memimo. Mi seekete jooni awa. Memo mo ɗon. Fanko ɗon. Awa memi. E waɗay mo tafura ujuku. Tafura ujuku. Si o memitima waɗen mo fello. Nani? Watten mo fello. Ko ni o yeddodirte. O yeddodiri haa problème ji ɗuuɗi ka men. O, ayan, ɗanna e ko jokkirta men. Ko no men jokki ɗiɗa heɓa. Sellata men. Sellu men. Sellu men. Gasta. Ah, mawɓe. Mawɓe, assalamu aleykum. Mawɓe. Eyi, yurteɓe ya. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Wa aleykum salam wa rahmatullah. E paari ɗo e naange. Ɓe. Ay, ɗamin, ɗamin, accu ɓe mawɓe, accu ɓe ɗum taw. Ɓe ɗo. Setto. A taw min fuɗɗike yewtere. Mawɓe. Hannde a lekkay si seeɗa. Mawɓe. Hannde sinsi. Ko diggante on. Sa waɗi tumi woola e fuɗɗoy. Wowlu fof. Wowlu kala. Wowlu. A ko yiɗo. Abbe ɗum, abbe. Woola. Mi woolay. Mi woolata, mi Allah waɗandi. Ko nene jiwo, mi woolay. Fangata. Accita, accita. Yo Allah, ko min mi accu. Min mi accu. Ko moƴƴina wa bonne, ko moƴƴina wa bonne. Mi yiite nge tun huɓɓata. Mi haalanima, an a sorto e groupe amen, a ƴeɓataali. Jinna Moussa non accuma ɗo. Sina min nina o, yo raɗoma ma yo halke, a jaɓaali. Mi woolay. Ko an okki e men. Andi, o yiɗo. Accita min nin. C'est que enen cugda e woni taw feetuɓe taw. Nene jiwon ɗo. Ɓe woni feetuɓe. Nene jiwon ɗo. Immi e tawilan. Mi sali. Billahi mi sali. Ɓe ɓe tawilan. Tawi lamin no fokkiti leyɗe Porto. Ɓe wi mi ukku mo ka jalardu amen. O ukki mo ka nde tanka fuuruudu ju, o naɓi mo ka nde fuur bireeri. O huɓɓi ko huɓɓuno ɗon fii lamin deƴƴi lew. Yaadu o yiite ngen huɓɓi hakkunde mum. Ko o huɓɓi nge, ko o huɓɓi yiite ngen. Neene makko yilti inni, yo men bonnu fii lamini fof. O yilti sina neene makko ari tawi men. Ɓay sina neene makko haali, inni yo men bonnu fii lamini, yo men feetin lamin. Yo men waɗu lamin hara ko wona e fuu fuu. Hayro o wawata wonde fus, sina biro makko ari haali ɗum. O yo welti ɗum, o jimanni. Ɓay men inna si men feetinal paykon, paykon ko aade moƴƴo. Yo men bonnu tun yaadu makko, men bonna fii bayɓe makko. O okki yiite ngen. Kanko e sina biro makko ɓe hawti men okki yiite ngen. Men bonni fii Lamine few. Lamine yaadu makko ni bontiri. Ko jinna artuɗo ɗo, ko o yiltiti laawol ngol seeɗa. Lamine heɓi no yaara ko yaayi ɗon. O ɗo, Alfalu ɗo, Alfalu o moƴƴa. Jinna gurmundu ni. Ɗo ni kadi. Ɗi ni, ko ɓay men bonni fii Lamine, men yilti, neene makko yiltini men lootu, jiwo on fii o, jiwo on yaw leyɗe Porto. Men inni awa. Men ardi men looti jiwo on haa gayni, sukaaɓe watti mo noddude leyɗe Porto. Ɓay sukaaɓe noddi mo leyɗe Porto tawi filuno o weltaaki. O wi'i jiwo on si accii ɗo yehi leyɗe Porto bonnay fii Lamine few. Ɓay nde ñande ko arti ɗo wi'i ko men waru Lamine. Mi inni mi awa men ndaara e fii mum. Nde ko ɓe moƴƴinta lekki fii bonnugol mo, jiwo mo, mi wayli mo ɗon jinna faruya. O yiɗi mi ɗon. Ɓe wonɗon non, ɓe wonɗon non, ɓe wonɗon non ciili ciili. Wonɗon non ciili ciili. O ƴetti non reedu. Ɓay o ƴetti reedu, o wi'i o hakkilaaki rendu. Ko ko ma ɓe bonna rendu. Yew moƴƴini lekki men jonni mo lekki ki. Tawi lekki ki no ɓuri jiwon doole. Ɗum o maayi. Ay, jiwo maayi, kanko tigi indi kadi wo mi yaa men surroya. Mi yii men surroya. O. O wari ɓiɗɗo on. Naami de. O wari ɓiɗɗo on. Naami de. O. Ɓiɗɗo on. Ko. Ko. Mawɓe bonɓe ni, sele. Ɓiɗɗo on. Ko. Sele. Ino golle ma. Ayi. Sele ɓe mawɓe ton. Onon kadi kadi. Mawɓe. Ayi. Hay ɗo nganndindiri. Donc golle mon nden non. On sala. Nanda. On nani, wo kadi, wo jokkay Lamine. On nani? On nani ka? Nene, ani ke nante ka. Ɗo woni. Ina nambi fi, Allah naɓana lamɗo, ko gendarmerie. No, ɓe ɗo. Ya to min 25 famille maɓɓe, mo mari famille. Ono. Min mi piyata on, mi yennata on. Ko woni kon kon ɗo, mi sikki, min mi enregistré ɗo ka téléphone am. Mahi ton si fonde. Lami. Donc, mawɓe, onon golle mon ɗen non. Allah, ada. Sela. Ada no yangoto. Sela. Mawɓe, donc golle mon ɗen non. Allah yokku. Imme. Weltani ko moƴƴa, wallahi. O yima to goy, so yima. No, hay. Imme. Imme, imme, mawɓe. Lalla, jaga. Jila, lalla. Allah. Ko, ani ba ka. Mai ne. Imme so ka ba fa, mo mai. Ko ɗo feetu ko woni kon ko. Tan yedde mo tan jokka. Yedde mo tan jokka. Yedde mo tan jokka yo. Allah walli. Mo bonni en ne tan jokka. Allah walli yo mawɓe naɓa jinnaaji mon. Mi naɓi. Ƴetti yo. Mi wi. Golle ma. Yes. Ta so jokki la mi yata. Mi yata. So jokki ɗum ba.